jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sar habaruji mon e demgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamis sappo e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon habaruji men hannde ko toon to Amérique keddotoɗen e ñalawma hono kanko président Joe Biden o waari kadi huccidde jeyandiyankoɓe ɗum noon ko kadi ko conférence de presse ɗaminnoɗo hawnayi kadi ma ɗum wallumo kanko hoore makko wurtinde campagne makko e wurtinde walla hadde kadi joni wonande député ji ha e yimɓe conseil ji makko fuɗɗiɓe yaltinde kongude wonde ko kanko hoore makko foti nattude wonde candidat pour banggue démocrate en ɗum noon ko caggal nde débat mo waddino e Donald Trump ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juin débat o kadi kollaɗo wonde ko kanko président Joe Biden o ronki wawde haalde o ronki kadi jabade won question ngaji ko yalte conférence o e tugnadi kadi haralleɓe hewɓe ko kaali wonde ko kanko président Joe Biden ene wayno ha hande o wallani hoore makko gueɗe ɗe ganduɗa holno jaborto question ngaji walla kadi kanko hoore makko holno torta walla holno famirta won namde wonɗe o namdete hay sindo ko kanko président Joe Biden o haali o wi wonde ko won yimɓe hewɓe haaloɓe wonde kon foti fottude e yimɓe norologuen ɗum noon ko docteur eɓe toppiriɓe ko fate e haqqillaji pour wadde mo test uji ƴewde so tawi cellal makko ne rokkimo pour ardade leydi ndi kono ene wayno ko ɓuuri hewde yimɓe haralleɓe toppiriɓe ko fate en holko namda ko en est ce que ɗum ɗon hawnaki rokki ɗumen han kadi cuusal walla rokki ɗumen hoolare wonde kanko woni foti wonde candidat ene wayno ko ɓuuri hewde mabɓe mbi wonde ko hande ene wayno gonani beltaki taw koolaki taw kanko président Joe Biden o namdama noon gueɗe kewɗe surtout yen o namdama so tawi hono Kamala Harris kañum hoore mum gonɗo vice président makko ene foti walla ne paari wonde président so tawi kanko hoore makko yalti o jabaki ɗum ɗon no foti jaborade ni tugnade kadi e jeyaniyankoɓe kono o wi wonde ko sinde Kamala Harris wona neɗɗo parɗo ardade leydi ndi o ƴeftatano ɗum pour wonde wadde ɗum vice président o namdama kadi gueɗe kewɗe surtout ko fate communauté européenne taw ko yimɓe jeeyaɓe toon ɗo Europe jeeyaɓe organisation mo biyeteɗo OTAN kañum hoore men jogui fayre oɗo saha joni wonande so tawi ko kanko Donald Trump so ari o laamima leydi ndi so tawi ko kanko kañum woteji baɗoji ñande joyi lewru novembre kanko président Joe Biden ene wayno ko jaabi ɗon tan wi wonde ko ɓuuri hewde sehla makko Europe hay goto men wiyanimo hoto won candidat goto mo fof wiyata koye ndeko yo ya élection ngaji kadi yo gaño kono noon ko ɓuuri hannde teskitede tan ene wayno ko habaruji jaltuɗi hollama wonde hono kanko ancien président Barack Obama e kadi ancien speaker walla gardunoɗo suudu représentant ji Nancy Pelosi ene wayno ɓe mbawi haaldude e secret e haaluji mabɓe noon ko haalde kadi ko fate président Joe Biden e ɗum noon ene wayno ko ɓeeɗo ɗiɗo fof hay goto men jaɓani taw hokkude konngol wonde ko kanko président Joe Biden yo oppu candidature makko ko ɗamina kadi hono kanko Chuck Schumer on gardiɗo toon to Sénat taw ko banggue démocrate en ene ɗamina wonde ko maw fotte président Joe Biden ko yacci ɗum noon kadi mo haalde mum gueɗe ɗe ganduɗa en partuɗe en candidature makko kanko président Joe Biden e surtout kadi holno kamɓe parti démocrate no ɓe mbawata heɓɓitade suwa kanko président Joe Biden o ñaague yo oppu walla kadi o walle holno ko wawi continuer de campagne makko ko jiida e ɗum ɗon ene wayno ko sondage uji jaltuɗo oɗo saha joni taw ko ABC waɗi ɗum wi wonde ko kanko e ancien président Donald Trump hay sinde wonde ko débat makko kalteɗo ñande nogas jeeɗiɗi juin o débat o en résultat ji mum hande ne kolla won yimɓe kontinɓe sikkitade wonde ko cellal makko e duuɓi makko sondage uji jaltuɗi kolli ko kanko e Donald Trump ene ko ɗekki 46% kono e wonde caggal mum kadi sondage uji jaltuɗi caggal nde conférence waɗi nde won yimɓe hewɓe joguinoɓe sikkitade e surtout toon to diwan Michigan taw ko rewɓe yimɓe sappo ƴeftaɓe ko hen jeegomo mbi wonde ko kanko président Joe Biden conférence mo waɗi o en hokki ɗumen hande cuusal seeɗa hokki ɗumen kadi hoolare wonde on wawi continde wonde candidat on wawi kadi ardade leydi ndi kadi on wawi hawde kan hono kanko Donald Trump ko jiida e ɗum ɗon ne wayni ko yimɓe analyste uji liggotoɓe CNN surtout biyeteɗo John Bolton kañum meeɗi liggade e gouvernement makko kanko Donald Trump liggima kadi e gouvernement George Bush kañum hoore maari hande wi wonde ene wayno ko kanko Joe Biden ko hande woni hankadi candidature makko gasi donc ene wayno ko o wawani jabade won namde kewɗe kadi kala ko namda o fatiri jabul ɗi en ko addude gueɗe kewɗe ɗe jiida e ko namda ko ɗum noon ko kanko Bolton haali ɗum Bolton noon ene wayno wi wonde ko gonga Donald Trump wonani neɗɗo poɗɗo yamirede ardiso leydi ndi kadi won gueɗe keɗe ɗe o namda e Donald Trump ko fati en rapport mo mbiyata rapport 25
ɗum noon ko yimɓe kanko Donald Trump liggotonoɓe makko walla yimɓe wonnoɓe laamu makko arɓe wiɓe wonde ko kañumen mbaɗi programme ko ɓuri hewde yimɓe ganduɗa liggotoɓe bureau ji surtout bureau ji ko wayno ministére de la justice en ministére défense en kala mo ganduɗa en mo wona conservateur walla mo ganduɗa yiiɗa wonde programme mabɓe kamɓe kanko Donald Trump e yimɓe ɓeɗon ene wayno koko ittete ɗum noon ene wayno ko eɓe jiiɗi ko mumtude ko wayno FBI eɓe jiiɗi ko mumtude gueɗe parɗe justice kala mo ganduɗa wona jaɗɗo e peeje mabɓe e ɗum ɗo fof ene wayno kanko Bolton wi wonde ko jangata ɗum ɗon kono mo andi ɗum ɗo ko wona hunde moƴƴere leydi États-Unis jiita ɗum ɗon kadi tugnade kadi hande ko CNN haali mbi wonde ko oɗo jamma hande ene wayno kone wona 17 taw ko sénateur walla représentant ji démocrate en mbawi yaltude publiquement mbi wonde ko kanko président Joe Biden yo oppu campagne makko ɗum ɗon kadi ko hunde ɓeydi ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa tugnana hande CNN ko haali wi wonde ko kanko ancien président Barack Obama e kanko kadi Nancy Pelosi ɗum ɗon ene faynima oɗo saha joni hay sindoɓe kalan taw holkoɓe jogori wadde kono ɓe goni koɓe heeɗiɓe eɓe ƴeewa wonde ɗo e balɗe garoje balɗe dabɓe hol wajuji ɓe dokkata kanko président Joe Biden pour soit ƴewde beele kañum hoore mum woppa campagne walla so tawi gueɗe ɗe caɓori pour wawde continude campagne donc ene wayno oɗo saha joni haqqillaji fof keeɗi ko kanko Barack Obama e kanko kadi Nancy Pelosi holkoɓe kalata ɗum noon fati candidature makko kanko président Joe Biden e banggue goɗɗo ene wayno ko kamɓe démocrate en ɓen continue kadi ƴewde hol yimɓe ɓe ganduɗa wawɓe lomtadema so tawi uytama walla kanko hoore makko o dartini campagne makko ɓuuri haalede ko kanko Kamala Harris gonɗo vice présidente makko kadi ene holno ɓe gembirta ɗum kadi ha wawa kañum hoore mum wawde hawde hono kanko Donald Trump e nder kadi konngol jaltugol hono kanko Bolton o wi wonde so tawi Kamala Harris ari walla neɗɗo bawɗo wonde fof so ari jaarowo e duuɓi feccere hono ko kanko président Joe Biden ko yarata ko ɗum ɗon ene wawi wallude kamɓe démocrate ɓe kamɓe par ce que banggueji républicain e démocrate ne foof yimɓeɓe fof ko goytoto ko oɗo saha joni ko wiide wonde ko candidat ji ɗi foof banggue démocrate e banggue républicain ji goto men fof ko jaaro duuɓi 17 walla 17 ko ɓuuri ɗum donc yimɓe nayeɓe donc soɓe tawi dañama cukalel ari lomtima woni candidat so tawi ko banggue démocrate en ma wallu démocrate en hawde donc ɗum woni oɗo saha joni ko haalete toon to États-Unis ko wawi wonde foof ene fada ɗo e weekend o gasi hawnaki ma décision ƴefte wonande soit ko kanko président Joe Biden o wawa wiide wonde hankkadi o natti wonde candidat walla kadi kamɓe démocrate en heddiɓe surtout kanko Chuck Schumer e kanko kadi Barack Obama e Nancy Pelosi e yimɓe woɗɓe heewɓe kadi mbawa yantudema ko kanko Joe Biden pour wawde ƴeftude peeje goɗɗe beele campagne o ne fuɗɗito wuurde donc ɗum woni l' essentiel ene wayni ko haalte hannde caggal ndema kanko président Joe Biden o waɗi conférence makko kanko ancien président Donald Trump ene wayno campagne makko nen continue no hutoro wonde ko oɗo saha joni hono parti démocrate koko sari e kadi koko jiiɓi kadi woni koye fusde si babude ɓe ngala candidat moɓe kooli bawɗo hawrudema ko kanko Donald Trump. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis 11 lewru juillet hitande ujunnaji 2024 en mbaali jaam ha janggo on jarama.